So goraama goraay, so goraama goraay. Nane gulaali ba. Rewindotooɓe boowal ganni renndo pinal e neesu. E nder nde ɗo tonngoode, eɗen ngartana en hannde e dokkirgol kabaaru. Oɗo kabaaru mo ndokkaten noon ene gasa taw won tinɓe ɗum ko ɓooyi. Kono enen koyɗe balɗe tiiɗnoɗen ɗum ummoraade jooɗaniiɓe en to falnde Goudiry, hono Amadou Djiby Barry e Amadou Fayinke. Ɗum feeñani en kadi ko e njillu ngu wannoo toon Mamadou Mariatou Bida Ba Habu Demba, ɓurɗo lollirde Ndiaye Saydou Amadou, gorko mo Jiinge Jeeri Tummbere. Pele witto makko e rewindo ngo waɗata ko faati e annduɓe men walla jaambareeɓe men golliniiɓe ko tiiɗi haa mbaawɗen rontude ngenndi. Nawi mbo haa to Goudiry e ƴeewoyde yanaande walla maale yanaande Samba Gelaajo Jeegi. Samba Gelaajo Bubakar Tabakali ina anndaa wattan nguurndam mum waɗi ɗum ko ɗo Ɓunndu ɗo. Taariik kadi ina seetti wonde waɗi ɗum ko ɗo Jam Weli. Kono holto yanaande makko wonnoo ɗo ko toɓɓere naamndal. E oɗo sahaa noon, huunde e Guddirinaaɓe ƴettuɓe kabaruuji e jinnaaɓe mumen e ballal Amadou Fayinke e Amadou Djiby Barry ina ngartana en, ina ceetto goodaangal ɗoon e sara Jam Weli yanaande Samba Gelaajo Jeegi. O, ko no min no tinmi ɗo ko yanaande Samba Gelaajo Jeegi, ko mawɗo amen gooto. Bon, miɗen yewta, min kalano ko affaire ladde. Nden taw mi fonno ko mi cukalel. Bon, nden ɗo ko guumi mawki wonno ɗo ɓali, manda saɗa andi guumi ɓali. Ɗum huurino ɗo fof. Nden laawol sa ngol ɗo laawol ko to ngol rewanno. Bon, ko baabam, ene wiya Mamadou Abdoul, o woni afo Samba Njaarnde. Bon, mbimi an Ba Mamadou, min so miɗo femi saku, so mi ari haa ɗon guumi ɓali kiiɗa. Maari Bajol hol ɗo? So mi ari ɗon hol ɓerdam taƴat? O wi ala. Bajol noon ɗo woni yanaande Samba Gelaajo Jeegi. Kam mawɓe kam ɓe nganndi, kono min ko noon tiniri, noon haalniri. Nden woni haa Farba Sall ari kadi min kolli ɗum ɗo. Farba Sall meeɗi arde min kolli ɗum ɗo. Tene kadi sa yehi gere kawɗel majje men ko winndaaka. Ko noon Allaaji ndaani, a waawaa teskaade ɗum. Min ko Ousmane Sy mbiyetee, to Jam Weli ɗo njeyami. Ɗum ɗo ko nanmi tan e haala Samba Gelaajo Jeegi seeɗa. Miɗen ngondi e mawɗo gooto wiyee Hamadu Ummu. Ko mawɗo. Ngati mo Samba Ɓan haali ɗo, kanko hecci ɗum. Ah, ko mama noon miɗen ɓadondiri, en jewtidi. En kaala haw addi en Samba Gelaajo Jeegi, on sahaa ko min sukaaɓe ni, mi anndaa ko ɗum foti wonde. O jamaro mawɗo nan ɗa leydi, mbimi hol on, o Samba Gelaajo Jeegi, mbimi hol toon. O wi mon, hakkunde ɗo e saako. Ngati hono no wini, jambaro mawɗo, poɗɗo no makko ni. E neɗɗo mawɗo poɗɗo no makko ni, so ne ley nokku, aan kay mbawata tan ko weltaade ɗum. So sago ma kay taw no wuurni aɗa yiyamo. Kono so leli may nokku o kadi, e ley aan kay, a ndaara mo wuuri. Eyi, minen de kam, min ngalaano miijo, kono so min keɓi baɗɗo miijo dariiɗo, ene waɗa heen maande, ko warta maaytude, mbeɗen yeeso mum. So soppugol leɗɗe mum, so figgol birikaaji mum, so goɗɗum mum fof miɗen ndari. Haa golle haa feewa, waɗa maande. No tawruɗen ni, ɓiɓɓe men taaniraaɓe men tawa. Caggal seedantaagal ɓeeɗo Guddirinaaɓe, eɗen ndokka konngol Njaay Saydu Aamadu, mo ngannduɗaa o pele mum toon ko wittoyde, kono kadi ko ƴeewoyde ɗum ɗo ko nana ngam siynude ɗum e tabitinde ɗum. Kanko Njaay Saydu, o ruttiniimo to hello taarik ko ina gooŋɗina wonde Samba Gelaajo Jeeji ko toon heddi, hay so tawii yanaande mum yiytanooka. O holliri kadi ɗum ɗo ina waawi laataade, heddii noon ko tawde yiytaama goɗɗum suwaa tawa yiyteede haa ɗo. Jagge ko ɗo woni yanaande Samba Gelaajo Jeegi, maale mbaɗe heen, eno Njaay Saydu Aamadu wiyi. E hitaande 1741, tawa jooɗi Jowol ko Sule Njaay mawɗo, on ko miñum, Konko Buu Muusa. Samba hoto woni wolde makko sakkitiinde e diiwaan Fuuta o, waɗi ko ɗo wiyetee Dasndalaana hakkunde Wanndaama e Beelinaaɓe. Samba faati ko Ɓunndu, faati ko Jam Weli. Ko ɗum addani en gooŋɗinde so wiyaama Samba leliima ɗo, gooŋɗinde en, sabu ken taarihankooɓe. Hanki tan mboɗo haalda e professeur am, mbimi ko mi jahoowo Jam Weli, parce que yanaande Samba Gelaajo Jeeji yiytaama. O wiya watta ko ɓuri ɗum moƴƴude. Samba leli ko Jam Weli, kono noon en nganndaa holto leli e Jam Weli. Eywa, haade ɓe ndokki en seedantaagal, ko ɗum ɗo wonno ko njiɗnoɗen Eywa, haalde e Samba Gela Jeegi, ko ni Samba Gela Jeegi. Heddi ko mbaɗee ɗo maande, hay so ko gorol tuufeeje ɗiɗi walla tati, mbaɗon ɗo ko ɗo Samba Gela Jeegi leli. Sabu to mi waɗi ɓokki makko, mi mahi yana Souleymane Baal, mi addi ministre uji nayi Mauritanie ngari haa ɗon. Ko sakkiti ɗo ko laamu Mauritanie heɓtini duunde nde, waɗi heen maande muɗum e lewru ɓen walla lewru ɓenundu, e caggal festival Jowol. Ndeke no firti ɗo, e laamu Sénégal, e laamuuji, e Fuutankooɓe, e denndaangal ngenndiyankooɓe daraniiɓe ɓamtaare e ubbitde taarih men, yo mbaɗ ɗo huunde maande laaɓtunde, waɗa ɗo Samba Gela Jeegi leli. Ko to o jibinaa, ko to waɗi sahaa makko, kono ko ɗo o leli. Ɗum noon, Allah jaaraama, en njettaama. Onon rewintooɓe Boowal Ganni, ko ɗum ɗo woni ko min kabranno on to bannge jiitugol yanaande Samba Gelaajo Bubakara Tabakali, walla mbiyen Samba Gelaajo Jeeji, walla mbiyen Samba Kummbu Joorngal, yanaande makko yiiteede ɗum ɗo no jam weli e nder Ɓunndu, e nder falnde Guddiri. Mbiɗa yiila rajel medu farajel bila garmi segata loto e gallaaji bandu men.